وعلى أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا دور إلى بجل بالله يهفني أن بيكوف والإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا دور إلى بجل بالله يندو هاليو رورا غريرو ها هيتاند من دجل بالله هيتاند هجرة lewru jul hijja ndu wari bo timugo yo ko hanani en numtugo ko sali be yimbe meden artube en laakhira kenan bo mbo'itinen yaake meden heba tawten boddum ha laakhira ko buri hulnugo baawo mayde pat ummugal addu yado wala ko buri hulnugo ba mayigo ya adama ko hulata futa umaya amma dole bo umaya wala ko hulni bamajum haduya den bawo mayde do ko hulni bama dumejum ummugal yande en ummitinte en darne yeso allah ha en kite dum dangrangal joyego wal ha dangrange imana ku meden al imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawm al akhir wal qadari khairihi wa sharri ya dir ya wajul bi allah nudin go allah en nula be allah e defte allah en yalo ma raga rere hoddirore allah mi siftinir on waju dum siftinir ki be hore am fu ko hulni ha du ya do wala gabo ma ba maybo bawo mayde bo ko hulni ba majum ummugal didi fu hisata ko goddo do haadu yado mayay wala mo komoy nangida awne gaida dole maada o yobe kalba dole jaha wasande imbeji maada do woya yande amaydo machen gado kultori do mettibe masin amma dole ma kambe irete wo yobe kalba dole jaha wasande habrere wiete wasande ayidi asali de ngida awne gaida dole maada en fu en mayan wana artube men kulli dum masin amma yo wodi ko buri dum hulnugo ummitinego darne yeso allah hite kanjon buri hulnugo do bo la lutan dum tawatake ko moy tawetedo kanjon min numi ha mi siftinira en ha nyalo mare de to allah sini do walliyam hala yummugal do dum buri mayde hulnago e yummugal bo en kisata dum ba en kisata maygo do en kisata yummitinego nyalo mare man do nde hulninde fufande di dawrende asrafila fufata luwal mudum takle hitetebe enen be ginni fu en yummitinte do nde wadan fakat to nde wadi bo en tawetebe nde latake non kam en taskan nyalo mare man de maunde masin ko annabo en hultori rahmanu yande man annabo en be ngala ayibe ni kambe e kultori allah no be badata yawma yaqumun nasu li rabbil alamin to nyalo mare man do der ya julbe allah de hulni de masin nyalo mare darago yeso allah de sande bo masin yande man do allah moftan takle mudum hitete e man dum enen be ginnaji en don nuddini wodi tagle godde fere allah seni do defmiti de bana meden bete de ginni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni to en ummitinte en kitete bo de latake non do hatto en goni goddo to latake o ili der mayo takere nyami mo o wuli der yite no mayri pat o ummitinte de ko moy tata yo on numato o wuli yo halki a monu ina ummugal on anda amma enen nuddin be an ummugal kan o mayri pat yande ummugal do yonki mako lornete har bandu mako diga o emtete no nenden o ummitinte bo yande dargal o hunjine kuje kude mako hadise wal annabiju muhammad sallallahu alaihi wasallam ko bete hadise wal loko annabiju yewti sahabo en
ngewta sahabo en ko yewti sahabo en ko bi yusharun nas yawm al-qiyamah ala ardin bayda afra ka qursatin naqi laysa fiha alamun li ahadin en ummitinte do duniyaru do goddo wi'an duniya man he annana himbe an duudi Allah seni do takdo duniyaru man do o ummitinan do leddi gondi fere nandi do annabi jo yetti leddi ndi o ummitinta en do leddi man daneri tal o wi laaru la abugo man no nandi ba korori wala her man alama ko goddo wadi do mari sam don do en ummitinte ko moyjo ne en ummitinirte en ummitine bana yande dada men dayi en wala mo dulli yande man no wayno wala to gore wala sarla ko moyjo fu umma banno yande dada dum dayno dum nulaado Allah on wi non yusharu nasu yawmal qiyamah ufatan uratan gurla yimbe ummitinte nyalo mare dargal do be wala pade be tembube wala limse be sadoni en be julnaaki ni on en ummitinirte yande dargal nyalo mare hulninde nende salan do am be mafu derdam do kon taskaraman do siftirgo ha ko bi adama woyti huwayno ko Allah umri malla bo woyti huwi ko Allah seni do hadi o tubanadi jobeteedum o yoba jomirawo seni do jafo hinno o julayno jule duddo o woyti o yoba o sumayno sumayejo o yoba o jambino jawle himbe hokkita be de gan yallo mare de warayi Allah seni do adilijo o lornanan himbe fu haqeji mudum ya derdirawo juldo Allah sey annabiijo don yaake mande o wolwi do kore mako jamimo debbo mako ummul mu'minina aisha radiyallahu anhu wi do kana semtudum o jami annabiijo wi noy roobe be worbe fu hawta balli mere do kana semtudum ya rasulullah an-nisaa'u war-rijaalu jami'an yanzuru ba'dhum ila ba'din yimbe ummi tan yande man do be patmi waato hande balli mere be don daara lawraaji mabbe bannido o yami annabiijo na dum kaccemtudum nulaado Allah wi ya Aisha al amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'di nulaado Allah wi yande man do hunde man buri saatugo masin habi adama wi ado laara to alawra hedima annabiijo wi banni hunde man de saati masin habi adama suklanta laarugo alawra goddo masako ha anda to dum woni ya der ya be julbi Allah nyalo mare man do yimbe do tanibe Allah bebe do taaki fu be tawete do der men do mu'minen salihien artunobe en e wondabe e waranbe to duya do lutti e hallube be Allah seni do handay dum be do tanaki Allah enu dinay be don der shirkuji mabbe be koy ko Allah tagi be don dewa ko be don badi tawassulu ha Allah be parbe birnataake be tawete yande majum nyale mare man do Allah seni do yecci en no be wayi yande man wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukma wa summan ma'wahum jahannam kullama khabat jidnahum sa'ira dhalika jazaa'uhum bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu a idza kunna idhaman wa rufatan a inna lamabusuna khalqan jadida on nana alqur'ani on mallum en malla on jodi ha mallum en bolwata tafsira alqur'ani be bolle meden yande man do Allah seni do wi mo ban be pu hallube ummitine do ko e gese mu dasata halle dina kosde yahata haddu yado en yebi adama kosde on yahata yawma nahshuruhum yawmal qiyamah wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim Allah seni do wi ummitina be do gese mabbe on dasoto Allah wadi kosde yata er duya do yande hufrani be mo haddu ya umuro gese on dasoto noy be ngala gite umyan wa bukman wa summan ko woni kamalu timmendam habi adama haddu ya do o don nanna o do yi'a o do wolwa o do fama to yande man Allah ummitina be gite wala be wumbe ummitina e muka en be bolwata non pi mabbe nanata to be jahata yangada Allah do on biya adama de nanino dum haddu ya do o haba hisnugo hore mako ta o latta babben noy wato jomira wuldan be yite sa'ira wi'a be bo malaika en zabani ko en wi'a do woni barjari modon de on salanno annabijo muhammadu sallallahu alaihi wasallam her duya on hufrani ayaji amin on bino yoto min gartino iye bo min ummitin tena
min ummitin tenato da on ummitina makadi wi amanu la do Allah sallallahu alaihi wasallam goddo bonno no yehirta ha yeso mum gitem wato yeso on kosto on yahanno non yeso bo yehirta no la do Allah sallallahu alaihi wasallam wi mu alaysa alladhi amshahu ala rijlihi fid dunya qadiran ala an yumshiyahu ala wajhihi yawm alqiyamah hadith al-bukhari bi muslim ko wiyate hadith al-bukhari bi muslim do modibbe sunna artunobe be Allah seni do walliti be dabbiti wato hande hadise nulado wala ko yewti sahabo en chaahidum potta dum domum deftere sahih al-bukhari de muhammad ibn isma'il be muslim ibn al-hajjaj al-ushairi kan jondu wiyate muttafaqun alayhi kambe wurti annabi jowi Allah seni do banno do bi adam an do hira kosde ha duya do na o bawdo wadgo yesu mako do daswir al-akhirah bon yo der yawe julbe Allah na non tan be don ja hababal ha Allah seni do hitoto be dum enen Allah seni do waditina nange nge en gi ata nguli nange ande be nge tan nange wuli ni gul dum yoti sapan en nay hey sapan e joy wa do kanawi ha duya a a annabi jawi sallallahu alaihi wasallam tutna shams nange baddine nyande manni ha do ko e takleni de ba nge baddita mastin ha wato hande masalan bakin piyan e sapan e joy didi le data ke latta ke yangada bolwinta goddo maaya haton boddo yara bonen non pun den be do dari hannan go guldum man bo de debi adama to kalluno do guldum man wato ngulenga mako ha wada wato suddamo girlo de do fiado hore mako batto goddo yeni der mayo ngulenga mako on wadi non goddo fere woba tuta ngulenga mako on yottiba mayo banni goddo fere ha dande goddo fere ha koppi moy fu de den no halliri non non guldum man nanirte her mudum wato dum do do faminhum man yakunu ila ka'bi goddo guldum man do ndiyam man guldum man yotta holbunde mudum waminhum man yakunu ila rukbatai goddo ha koppi waminhum man yakunu ila hiqwai goddo ha se kesi mum waminhum man yuljimuhu alghar goddo fere ha dum wo atuta goddo fere bo dum suddi dum girle do piado horem e ko wadi dum hama ko dede no waddo Allah adilijo yangitiran mon wayno to lattake non der ya julbe Allah en pinan dum diga hande diga en do luttiri be ngendam en be hakiloji meden wonnaaki en loran Allah seni do mo lorani Allah seni do fu jaban Allah seni do jaban tubu tuddo wasnutu gon woni tubu o wasniti ko Allah umri mo anda malla o andi o wadai ko Allah hadi mo eri o wa'i o acca dum do woni wato tubu yi wasni taago wato hande wada kalludum ko Allah hadi wasni taago wato wadai ko Allah umri to wasni tido huwa ko Allah umri mo to wodi goddum jobete dum o yoba diga o sendirai be hakilo mako do kam darnde mande juuta qur'an wecci en 50000 sanatin ha dubi ujine sapan e joyi on haddu ya mon noy dum nyalo mari lakhirah on juutiri ni 50000 sanatin mimma ta'udun jawmirawo senido o juttina yalo mare man dobe be juttani do ndende juttani do manni 50000 sanati yo ndedum latake banni yande man do bandira gola endo jangara gare sura al-abasa yawma yafirru an-naru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi to bone wadi haddu yado taw doggira may gita doggira lamdo doggira moseta ta dum ni yalo mare man do bi adama nafsi nafsi ko moy hore mu hisnata e doggitira annabo en wiya semo jawmirawo dungani man dal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni en do janga ayatul kursi dum do do darande mande satunde masindi ya der ilawe julbe Allah darande yande hidde jawmirawo hita en do wato don man do wiete faslul qada Allah seni do hitan kadi sendira o adilijo o hokkitan wato toñaado fu toñange muɗum o yerdinan kowa ta jabu ya der ilaahu jullu Allah to ni ɗum ɗo ɗum hulnayma ɗum on hulni to latake aɗo fertani ɗum aɗo mosana ɗum aɗo a hultoray ɗum an ka dartake jamu aɗo andi bo amayan ka fakat a andi bo fakat a ummitinte ɗum ɗo bo a taweteɗo wala a wirni kam se nde a hultorta ko hulni on ɗo ya derɗam julɗo Allah koni mu ya ha faslul khitab do se faslul qada'i do sendir go kita hakundo de julbe do nyalo mare mande o to ramapindi ha masin do be adama
ngam satugo kuleli man e satugo nyalomaare man wato jawmirawo be zaati mudum wardan be malaika en mako wato jawmirawo senido o yecci en diga dum warata do ha alqur'ani na hasurawol goto wa iza rusulu qitat li yawmil fasl wama adraka ma yawmul fasl wailu yawma idil lil mukaththibin nulabe allah darne saf uji mudum malaika en allah darne saf uji mudum jiaabe allah salihi en darne saf uji mudum yake mando ko annabo en hultori allah nafsi diga seta wadaay do dum do hunni ha salitini wato nyalomare faslu man do jawmirawo wi haza yawmu la yamtigun nyalomare man do wala mo foti wolugo ko moy semo allah dungani wala bolwando wala mo mari hala hada yawmu la yantiqun nyalomare de be bolwata wala yudun lahum fa ya'tazirun wala dungante do masako wi a yelditi nyalomare man do de nawde derdam hada yawmul fasli jama'anakum wal awwalin artuno emen diga annabi adama be ko dayfu haya goragare duniyaru pat wala mo tawatake ko moy tawetedo o balejo o bodejo o danejo o boddo kalludo yande man do yimbe kawtan fu mudum dole mudum yande man jawmirawo bi waylum yawma dilil mukaththibin ya der ilaabe julbi allah to darnde man juuti kulni dum wato heewi yimbe balam beramji ko mettata bernde wajake ko moy wato wobbe dabbitira seta ha wobbe ala tarawna ma antum fi wobbe mbi'a ndika doggitira jabe allah salihin on giyata ko en gorrina ala tarawna ma gad balangakum on giyata ko hewti en torra kulni dum bannina mobe njaata be njaha mo allah arti tagugo adamu alayhi salam Allah sinni do tagi annabi adama kala ko wari fu dum bibbe mako ndikka en doggitira abba meden baba meden annabi adam en dorto ha mako kanko on baba bashar en ja ha mako en boya namu banni to be jeyi ha adama annabi adam alayhi salam li yashfa lahum min dallah ngam o seta be ha allah lare ko annabi adama wiyata fayatajira lahum wa annabi geldul harahmanu no annabi adama wiyata inna rabbi kan ghadiba al-yawm ghadaban lam yaghdab qablahu mithla wa lan yaghdib ba'dahu mithla wa innahu nahani an ash-shajarati fa asaytuhu nafsi ishabu ila ghairi do bolle annabi adama ko sayha annabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa to hadithu al-chahingul hanulado allah sallallahu alayhi wa sallam to be ngeyi be tori annabi adama laru ko min gorri laru sadir maji di an woni abbayim be fu o wi am jawmirawo am haqiqa tikki hande tikkere nde o tikkay yeso mare fu bamare nde o tikkoyta bu bawo mare bamare min o allah hadinam badago leggal allah senido hadinam ha aran tammi badal leggal ka jawal to mi estama mi yeddi mu hamajum o yafake am amma mi do hula dum hore am mi hulata halaba nafsi ni annabi adam wiyata wala taqraba hadhihi shajarata aran surul bagara fatakuna min adh-dhalimin mi do hula lutu go allah ha majum nafsi dabbite njaye ha goddo der bibbe am do dabbite mo njahana ni ko annabi adam sallallahu alaihi wa sallam jabata takliya de majum be njahana nulabe allah goto be mboyta fayatuna almursalina wahidan be jana annabojo waynejo be mboyta moy fu wangina geldol muhammadu ibrahimu musa kalimuhum wa isa wa nuhum hum ulul azmi fa'lam ha ben jotto ya ha annabi nuhu ya annabi adamago be mboya na annabi nuhu o wi'a oho o do hula on do janga surol inna arsalna suratu nuh torino allah senido halka na yimbe o wi o laari jawmirawo senido halki ummatoje paddo duniyaru ngam sababu du'a mako ko wodi yeddu e allah bo wodi goddum fere dum kallafna ka banyu e kuje goddum fere o do hula dum to annabo en de renaabe yafaabe en jaha annabi nuhu wi'a banni
benja ha annabojo moy fu wangina uzru mum moy fu wangina gel dol mum moy fu wangina gol dol mum benja ha annabi ibrahim alayhi salam benja ha annabi musa alayhi salam benja ha annabi isa alayhi salam ko moy jofu be ko yelditirta ko mi yidi do njangel an ka yidi mi wiya ma dum dum on moy fu yelditiri ha mi wiyata heba janga heba jama heba anda ko awoni annabi ibrahim ko wiibe annabi musa ko wiibe annabi isa ko wiibe ko moy fu yeldita yeldita geldol nan bo andangol qur'anu be hadith fayatadil kul moy defu wiyabe nafsi nafsi hore am tan me hulanta hore am me hulanta ko annabo en hultori rahman to en goni min ma be ma da to en goni an so more ma wayne min bo wayne to en goni na en yara bone to allah yido en ya der ilahe julbi allah moy fu wiya nafsi nafsi be ja ha be yotta annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam timminirdo takle wurna do takle khatamul anbiya be jotto ya annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa imamul mursalin muhammadun sallallahu alaihi wasallam to be bi mo banego wala ko yeldi tata wa fi allah sanido hokkinam setaman ana laha allah senido hokkinam setaman hande ni o yatabe o wi atakle fu banni ana laha annabijo muhammadu suya sujdana allah fayati rabbahu fayukhiru sajidan tahta al-arsh wa sujdana allah lis al-arshi dewal wala al-akhirah wa sujidi buha al-akhirah dewal ka haddu ya wonno su dere junde der andal allah ya malaika en yamam su dere de do allah do andi ko su dani su dere wala lakhirah dewal ngale do nuladu allah muhammad sallallahu alaihi wasallam o bangta hora mako allah longina mo haa su jido wato senweji ko sennirta jawmirawo zikriji ko zikranta jawmirawo ya allah longina mo jonta duya hidde o egita yulhimuhu arrahmanu rabbuhu ta'ala mahamida yahmaduhu biha wa yattira allah be maji o umre o bangta hore mako bangtu hore mada o sedai o do wiya dum banni jawmirawo wiya mo ma wiya malaika en wiya mo bangti hore mana su dere wala her duniya ha har lakhira bangtu hore mada irfa rasak ni hadithul man wa irfa rasak wasal tu'ta wasfa tushaffa bangtu hore mada toru a hokkeda setu a sedne setu toru seta mi hokke seta majum nulado allah muhammadu sallallahu alaihi wasallam fayarfa ra'sa o bangta hore mako yam o biya ya rabbi ummati ummati jawmirawo am ummatore am ummatore am ummatore mako do en don der mare en habu en boda en latan der salihin en anda dina mako en tokko sunna mako o wiya jawmirawo am ummatore am ummatore am fayuqalu lahu yake man do malaikaajo wi amo daga jawmirawo senido ya muhammadu adkhilil janna min ummatika man la hisaba alaihim min albabil ayman min abwabil janna muhammadu naadu der ummatore maada do be hitataake ase wodi der ummatore mako do jafaabe be hitataake nadir be dammude aljanna kedude nyaamo aljanna hada mudde lutude bo wa hum shuraka un nasi fi ma siwa zalik be hauta be yimbe ummatoje godde bo her dammude lutude ya der gawe julbi allah do do hadithol tabiti ngol sahih al-bukhari be muslim mi yidi a tefa to men do wolo hado do mi jata wol go halaji be bini hadise bini hadisi bini ko men mi pat do kam hujjam on pami bodum hadise wido se hadise chaahingol mi wiata to allah senido muy den wato annabi sallallahu alaihi wasallam seta ummatore mu yaake den allah senido hita takle kadi wa yajri ba'da zalika alqada ba'u majum hitete be hite kadi ase der ummatore mako do wodi be hitataake en andi der ummatore mako burdube don sahabo en mako sahabo en do yibe annabi jonnu dinimo
walliti mo wato har yottingo dina Abu Bakar Umar kaza Usman Muhammadun Nuraini bi Affan tokudo on Aliu den biyum Hassan lebbi jeego o jodi der jaman yo wato woti bi Allah sen yido fondi be sawaba burni yimbe be fere burna be man don sahabo en mako tabi'in mako yimbe sahabo en tokki sunna annabi sallallahu alaihi wasallam jogi tabi tabi'in gogo der ummatoje mako wodi burna be don wala wayne be wayne Allah on andi be den man do wato jomirawo sen yido yafi yafetebe Benata aljanna bila hisabin wala kurusi kodume be jamatake yo yake den kadi Allah seni do hita to hiti dereji jippo dereji kude men malaika jo do nyamrende malaika jo do narrende en gi atamu o do winda ko badeten fu mo jawatari shwa ko en bi pat ko en ko ta pat malaika jo winda dereji man kadi hokkite dereji wato ande wato hande dereji sama jippana goddo ha jungo mudum basondu jipirta do legal na legal jabata wi go sali sondu jippa do mudum non dereji kude bo wartirta himbe ko moy fu dereji garta en mudum wobe senido wada o jabra e jungo nyaamo o kanani beldum o fere bo yari bone jabra e jungo nano juude man hofe sumpite ni wurtira bawo en do janga surol shakat ya de ilahi julbi Allah dede yake man kadi etirdum kude bo tigge malaika en on Allah seni do wadata eta kude man ko en kuino haduya jota kam bato dum tiggama kude meden dartete kadi larlo e ferka eri be andadum sam to denden dereji kude goto fu bato goddo fere jiha nyame goddo fere jiha nane to Allah handu en ya der ya julbe Allah krosiye do dede wato mizanu je kude etirdum kude go kilo kude to tigama do yake man mojo fu worda be dereji mum kadi diga derewol o jabir nano ko wanda bone wadi to mo jabiri derewol mu nyaamo bo do bo wato ande albisir wadi ya der yawe julbi Allah krosiye do ko mojo wala o jabay kadi luttube be kam hitetebe kam to bawo setinango la dan insha Allah en tokkinan Allah sene do handu en hako yidi dawinu en ko moy wassalam wi Allah jafe to mido wol wado mido wolo ba goddo ga into do non bolle am way jafe hunde hulninde on en do bol wado de yenan en pat bawo mayde men en ummitinte en korsitete to dum way non kakil be meden dikaloran en ko mbay no en bay en bota en tokka ko jomirawo yidi en daaya ko woni kam jomirawo seni do to en bari non do wato warjoto en khairuji duya be dina fu ta en goytan lakhira meden ya derdi ay julbi Allah jomirawo wi wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yaseera wa yanqalibu ila ahlihi masrura وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا هَكِرَا وَيُصَلَّى سَعِيرًا يا دير يا وجل بالله آيات دو ميدو ترين در القرآن بادئ دو مؤلّا سنه دو ودي إرول مو ودي هد يا جنگو نعمم كا البسر كام كو كام وحرسي تتي كروسي كوي دو ديگادون نيو اندي وسياكي تونيد إرول ما كواردي جنگو ننوبو wato jungo man go hofe dede ubere do jungo lorira bawoni derewol kadi wato kallungol wato kude kallude on ummari do ka wule o wule te yite lakhira ya der ya julbi Allah dum do dum dereni en fu wala o ka tawaka sam be tawaka do salihin be wala ko rusu en nani be tawatake na bayrim min be mani moy fu kay mon buri andugo yake mudum andi bofim no foti andi no way ndika wo ina diga law yo der yawe jubi Allah dum do do alqur'ani tokki wolwi aya jaman du de na babal gotal to dum do do ya der yawe jubi Allah habi adama mo dereji nane woni er mudum ga o yara bone
ko nato e aljanna bo yarat bone bone lakhira bo buri tindintake baduya wato hulni on to on jogido deji mum jungo nyaamo nokita mum waata yo hasabu hisaban yasiran kanko kam o kunjintedo al ardu ko wete ardu do ahuini o salata ahuini o sala ya fuweji Allah seni do suddi bofi mako kanjon kunjineki wato annabi jo wi man husiba yawmal qiyamati uziba mohorsitama kudum wato hande imama gotel kaza wato fuccitina maka faryande man o yangitetedo wato mu hisata kam o fe inane kude mako ahuyi kaza jawmira o yafima bodde ma kaza suddani ma kaza ya der ya wajibi Allah ha en goni do sare duya do dum sare taskara masin to masako warbe ha ragare maru ragar duya kam ragare ha nay wudo to goddo famaro vi ha o mauna to o mauni ha o nay wa to o nay bo dume ha o maya to kali to tawino wonno kayum be horem anda wato kayum kawari ragare duniyam taw walano gasaji goddi fere ha bandum di pudi wadi kaza on andi siru kam on padon andi dum keferaku gam dum shirku ta goddo bada dum sedan bo do dari nyori ha ekkitina goddo sihiri ya o lata o shirku o musyrikijo ta o nata aljanna to demde mako on wadan non ma o anda kadi demgal mako go nadan mo yite to juude mako wujjanno fiyanno yimbe juude man woluwan kosde man yaran mo يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يا در يا وجب الله يوم رواوي اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون نياند درنغالون دو من تكا دو كندو دي مابة تو يمي دون بولو هدو يكنا قلو ويان ماري فساها مالا هو ان أبوكاها هالا ورتاكو هالا آخرة دو اللا تكا كندو دي مابة جو دي مابة بولو هاركو لياني kosde mabbe cedo ko lati ko be paggiti ya derdaabe julbe Allah dum do ko nafata en kam ya adama yawa nyalomaare man do wiete nyalomaare mbustu goddo mbusta horem kayum on wadi hunde man wolwa be horem tergal gongal haama ko man wolwa do yimbe يوم يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى ان جانكا سوراجي من لستون دون ان دورسي ديان بات نياند مان دو يمبي يموتو فير غابي نغي اكو دي مابي مو هو نو خير مو يان خير من مو هو شر من بو يان شر من تو ميزان اترغال اترغال كود اغو دادوم تو فقط to mizanu mako kude kallude on niji kam o yahan bone o yahan yite kanjum buri teddugo o yahan yite yo tata en jawa kude bodde ngam jawmirawo yecci en faman sagulan mawazinuhu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu faulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun talfahu wujuhahumun nar wa hum fiha kalihun ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون فكت دم ودان دم تاوين واتوم كوده مودوم كلوده اون تدي ها اترغال كوده دو يرو يان بونيكم كو اورتو باو مان بو بون الاخره نا بو بون دويا يو آياتي القران جانغاتا كي دو مودون نانه نا اون جاباينو دوم نا تو كوده غو اتا ما تيميدو تيميناتي ماي بابا hakun lawol aljanna gobo wato se hunde fere wanga inde man ka fasirahi nda aljanna ha gar aman ertako inde man ka fasirahi sirat lawol ya go aljanna nda aljanna nda suudi aljanna fuwal war ere kadi goddum sama der yite hado kude ma samminta man der yite go ka fasirahi do dum bol en wiata ato ande bana bol ni da era ya babala nato ya aljanna ngare ha on era kadi yimbe salihin
wodin be do tani be Allah wado be kude khairuji be sala be andita wotta duma ba majjere annabi jotindini be sala ba majjere on andi yawgo ka ba majjere haduya do be fet be sali goddo hiritata fatu majjere wadi ko afere ba pucci samnandi ko afere ba keni ko afere ba goddo doggando nay be do dari goddo fere da so redu redu goddo fere yotta hasa ka majum teta yana der yiti a'udhu billah to dum do do kude men on wayi non to dum wayi baaw kude men etama timmi dum yari bone ha etugo kude go ndawa to lawol salugo nato go aljanna go bo ho yayi fay murur salugo man do wato dede fodde kude yimbe min hum man yamuru bi sur'a mudhisha ko fere sala bana honde jawnde bana majjere non non laka annahu albar'ul khatif wa minhum man yamurru duna zaliku afere yatatanu wa kafar hisobe wa afere wa to ya to afere do hisra kam wala habwan o tasad no redu redu dasher to wat be fere bo yena der mage a'udhu billah to ta en jabu non do sababuji di Allah hokki en hutu nurudum Allah wadani en hakilo kanjo en burdi kujeji fu hakilo go hokki en do en tokku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banano yottinere dina Allah en kisan non non ko hisnata en ya der yawejul be Allah ten pisra hakiloji meden en geba dum den waso ande en ya hababal hisirde goddo ya halko ya goddo fere teta yena hande yite go yo nulado Allah sallallahu alaihi wasallam o tindini dum fufu majum jamira wa bi asa an yabasaka rabbuka maqaman mahmuda yo Allah senido ummitinan annabi yande man do maqaman mahmudan dum woni yande seeta o seeta ta taklefu urnado takle himbe ngara dabbita seeta er mako bana en wigo wato o seeto be fere hitataake sam na'am to haga fasira e man bo annabi sallallahu alaihi wasallam seeto to dum bo o wudinta ummatore mako ko dari don wodbe o setata don fu ha yimbe salata bana ka dayri kanedo fere tampido wodi setetebe don bo nulado Allah sallallahu alaihi wasallam do dari ngam en dam mako noy wodo dari ko bi ka fasira e go ya rabbi sallim sallim allah am hisnu allah am hisnu ni annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fa mai ha do goddo hauta annabi jo be allah kanjon shirku annabi jo do nulado allah jeyado allah kanjo abiyata abdu huwa rasuluhu do dum jeyado allah nulado allah ma yoni indem fu wada salatu do mudum dum kanko allah burun der takle sai ahirita dum goddo fere teddina ma yotina ba allah do ka wonni wodi teddin be nulado allah goddo fere wadi dum ba allah kanjon ke fera ku mabbe ta jabu non muhammadu kam dum nulado allah abduhu wa rasuluhu ko jangata attahiyatu abduhu wa rasuluhu jaado allah nulado allah wodo dari kombi ka fasira ay go rabbi sallim sallim rabbi sallim sallim allah am hisnu allah hisnu allah hisnu banni jawmira wodo jabana annabi sallallahu alaihi wasallam ha dey wato no allah seni do hoddiri hisobe e wulataake salo meman be forno yite bo forno dubi allah seni do andi ya der yaabe julbi allah timmai timmai to be erika fasira ego da suudi aljanna go bo suudi aljanna go hidde dum yehe go wodi babal wiete qantara moy maw en wiata babal burdu barda wato babal don ton cangal ha yimbe baato tirta ko dabbaaji waato tiranto ton no tirama al qantara bainal jannati wan nar babal don towde don don dede wato ande wati dirki to nyande ta to nyabibe adama azulmu zulumatun yawmal qiyama allah seni do wadi ka fasira inda aljanna on erake to wodi babal batal batagal hakkunde modon yake den be adama yaktasu ba'duhum min ba'din mazalim kala to nyandeji banodi pat wato wato tiran don noy goddo to mari tagu herduya heba awati ti awati tamato
to tata jabu kadi to nyaago yimbe azulmu kam zulumatun yawmal qiyamah bi adama tonyan goddo hanne da kum ha bandu mudum ha jawdi mudum ha bawde mudum ta jabu to nyaago takle allah ta jabu sam ha ton do ayar bone to don do babel man bo dum don hakkunde aljanna be yite kan tara bainal jannati wan nar ya der ya julbi allah ko en bolwani ka do do on dullay dum ha mi yeccha on kon anda mi ha mi siftina hore am be modon fu en anda yo en do hanu kure koda ko her duniyaru en siftora dum boddum en eran en yaha barzahu maide maide de ko dum mo yahan fere mudum o yaada bo be ko huuta yimbe fotay tana be ndo ani musam wala ko e poti wadan ko ko dum e yande ni wande be wi wayne hoi wato o hoi jammore mo allah hinni o yurmi ko dum mojo sheikh usman woyo be kalba dole jaha wasande ne gidda aw ne gaida dole maada yimbe ma robe maada bikkoy maada be dum boya be dum joina ke dum joina amayi sobiraa be allah hinno mo yande wanka ayri bon de gidda aw ne gaida dole maada bedo kalba der sarema bedo woka yande man do wato an bo ado wondi bid gayake man malaika en jam to bedo bar bedo ngara koni non irowe ma do hota malaika en do ngara ha be jamte munkari be nakiri haddu ya do mato taw darnama be min be ma dani yama ma dinam na yara bone haddu ya da do fesi fofa eno e hander habri rende munkari be nakiri on wari nanum soje en malaika en alla la yasuna allah ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna bi emi dina mada be yoni inde mada no take be yami dina ma yande makana hulni andu bodo kadum fuddam ya der ilaw juldo allah to la take non do useni en kabu en findina hore meden de en don der doydi juddi en do woytani lakhiram en no fanti diga lewru haram rowani nogo heptirta ha siftira hore mudum ha waddugo hande de onuma yimbe maako bandi ko en sobiraabe maako keddira e maako noyma yi to be jehi ha be jehi do yahanto o yidi o sali dene o yahanton ka ba o wayni to yahiton do boddum kadi no waydo do do dum boddum kadi o fotta be malaikan banni do dum jambo kai diko wayri ta ba waydo to wayri ta ba waydo fakat o yara bone dumide ya derdam useni mi tori ma we kedda derda biya useni en kabu en gaila yake men ba wayi wodaydo jawmirawo useni do wadani en ko wodi haddu ya fufu dume on ko wodi ko hadi en wodaydo fa en gidad wodi goddo fere na o mallum jo samtum yecci on jaban o wi o himi o himi o lari o tai dinaka la wadani yimbe ko yidi on yimbe sali sufti ko yida mi o koni non o wi a yeto goddo yeddi allah do sew yukka boddum tai yimbe yi amona to be bi wayne o ndawa do kazani o wi wayne hudiyam an ka bado kaza o wi wayne do horamo na hani wa asenden ka kankon suftani hore mako yidago ko allah yidago ka fado yidano kanko fu ko allah yidado o yidano den kanko go yo sufti wa to hande ko allah yidago o wadi o wibota himbe nana tayim be bolwa to be nani be boli kana be hudimo dorodo ya adama hirita jawmirawo subani en khairu to ni a huwi boddum allah hokke barzari dundi to a acci kalludum allah hokke barzari dundi didi fu an mari den a woita a huwata boddum go a woita a era a huwa kalludum ko allah yida go ado duwi boddo majum a winoy useni goddo mayi amayatana goddo mayi balde de banda amayata kadi an asaloran mayugo a andi ko woni habrire do ba iri a wayi do boddum ta tay malaika en ya der da be julbi allah en kulum ko woni her mayde e bawo mare yo buri hulnugo allah sini do yafo en yafo saroji men tokkin en ko allah yidi dayno en ko allah sini dum wayi
kama ne andugo kanda Allah lawol annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam to ni goddo anda o wi o rewran Allah ben o yidi o dufoto kanjum on majje kanjum woni majjere no o yidi kana dum dina ko annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam waddi wiete dina derdam kanjum bo dum heftata ko seto a jaman a jama bo andudo dunkaro to ni a jamai andudo o majja o majjine an bo a majjina tanamada wala bo geldol a jabante a majjudo do hal akhira ya der yawo ko mi torima habu andu sunna annabijo ko wiete sunna do ko annabijo yottini wi en kaza en giaymo en yi en yayibe mo wato en tawi defteji ko acci tahidi kanju on hadiseji mako qur'an Qur'anu sunnatu nun ijma'u kan jitati olijminu neddo fu wallahi wallahi wondo ajado e do ko olijmini a hisi wala o ati ko toggito ya fu wallahi Usman nufodu wiyata Qur'anu hadis ijma'ul ulama ido tati do olijmin en fu meden to ayi do man do la ko do man Qur'anu sunnatu nun ijma'u kan jitati o lijmina neddo fu wallahi wallahi wondo ajado e do ko lijmini a hisi wala wala ati ko toggito ya fu wallahi dume toggito ya goddo wara wada takraru ko e vino ya der ya juldo Allah so ende goddo anda hunde do dufo non den majjina tan majjina hore mudum dum woda no goddo wada ta do e ma andudo tokka andudo haba haba na hore mudum haba na iyalu mudum e bibbe mudum Allah senido handu en Allah yafo en yafo modibbe meden yafo en ko bonnuden nafru en ko keftuden Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid